assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal mana dendagal wondimmona gone ton foof yo en calmini dendagal e yewtoɓe fay goten goppani ene garɗo jabade namdal musidɗo meɗen Oumar omo namdi wonde e ɗeɗo ɗange woni ɗiɗo planète uji tartoɗe systéme solaire men tartoɗe nangue men ɗi e wonde holno mbawaten serdirande yimɓe gotelin fof inde muɗum e distance hakkude muɗum e nangue ko nandi hen yo hay sen mbawat détaillé foof hoodere hen foof sa ƴeŋnidi e maaje ɗe fof a windi awa gaynude histoire muɗum Allah e muɗum heewde kono ma en jubbu hen seeɗa tan en calmini dendagal gonɗo e diine gande kese en calmini mawɗo meɗen kaalo ko nafata dendi Alhaji Moussa Dia en calmini kadi ceerno Amadou Sall dinodirteɗo Samba Guddiri yo onon fof calminama on jarama beltanama en calmini kadi administrateur uji meɗen waɗoɓe golle baɗɗe fayida e dental ɓe en beltanima yimɓe foof e ni woni garene namdal ngal eyyi namdal ngal ko ni ngal wayi e namde ɗe ko ni ɗe mbayi woni ko namde kewɗe goni ɗo ko namdal gotal kono noon gueɗe kewɗe soomi eyyi kadi ko foof systéme solaire meɗen so wiyama systéme solaire woni nangue walla hoodere to nde woni tawne hoodere nde ne jogui e planète uji ne taronde kala hoodere ne jogui planète uji tarotoɗe ɗum eyyi ko milliard uji gone weeyo he ko milliard uji koode goni hen ko milliard uji kadi planète uji goni hen en tagui haasi haala hoodere to woni tawa e planète uji kewɗin taro ɗum enen hoodere men nde ɗo taroto ɗum planète uji jeenayyi kono ko jeetati tan keewi haalede wonno nde ne woɗɗi sanne no feewi communauté scientifique en meeɗi wadde exclu jaltinide way kono ɓiɗɗo bonɗo ni wiye wonde ronata bamum riwe e ndunu eyyi kono noon ɗum wona gonga omo foti ronda hay sinno ko kuɗaɗo donc e Pluton woni ɓurde woɗɗude nde nden ɗon communauté scientifique en jaltinini ɗum kono ɗum wona hunde jaɓɓodirande surtout ko jeenayyi tan woni e systéme solaire menen taro nangue gue e wotere hen fof kadi ne jogui jikkum kala ko taroto nangue wiyete ko planète kala ko taroto aduna planète wiyete ko lewru e won ɗange ne mbaɗi lebbi ha hedde lebbi capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati won ɗange ne mbaɗi ha lebbi capanɗe yo won baɗɗe lebbi ɗiɗi won baɗɗe lewru woturu wonɗe ngala hay lewru woturu woni ɗe planète uji ɗi enen planète men o woni an aduna men ngo eɗen jogui lewru woturu planète Mars ne jogui lebbi ɗiɗi en taro ɗum Fabos et Deimos e Mercure ala lewru e Vénus kadi ala lewru yo e la géante gazeuse kadi ne mbaɗi lebbi woni ɗe to nayyi ayi ɗange ɗe pecci ko pecce nayyi no pecce ɗiɗi pecci ɗiɗi ɗe hen ɗe nayyi nandi hen nayyi nandi yo woni ɗeɗo jeetati mbiyen mbaten haalde Pluton o tawa woni planète tellurique so wiyama planète tellurique tan woni planète baɗɗo leydi ndufalɗi waɗi kaaƴe waɗi composante chimique e gurdam hono ni no gandirɗen ɗo e dow leydi men ndi holi baaɗe noon way noon ko nayyi e woni Mercure ɓurɗe baɗade nangue nde rewi hen ko Vénus e ɗiɗo ɓeere ɓurde baɗade nangue rewi hen ko aduna men ko tata ɓeere ɓurde baɗade nangue rewi hen ko planète Mars nayi ɓeere ɓurde baɗade nangue ɗeɗo goni planète tellurique e en gaddi ɗo photo ji majje kanje nayi aɗen ɗon ana winda Terre Vénus e Mercure e Mars donc ma on jiiɗet ɗon yo aduna ngo woni planète meɗen e Vénus nandi poti ganduɗa hono presque e to ɗum no mawnugo goɗɗodirani presque wiyete ko sœur jumelle de la terre woni funere leydi meɗen funere debbo leydi meɗen puno yon so wiyama sœur jumelle tan woni funeɓe rewɓe yo donc ko hañum e leydi men ndi nandi goɗɗodirani tayi e leydi men ndi ɓurɗi mawde seeɗa légèrement yo ɗeɗo goni e planète uji nayyi biyete tellurique ɗe eyyi e garene goɗɗeni ndi hakkude majje wotere foof e ñalawmaji muɗum e hitande muɗum eyyi ko addi ko foof e planète Mercure ɓuuri ɓadade nangue eyyi planète Mercure e ko ɗangne tokosere nde woni ko sera nangue Allah e may ɓadade nangue jalbugol nangue ngel ne haɗa men yiidene direct so wona par sonde yaha dow yiyande ne mbawi yiidene ne ɓaɗi nangue so tellement no fewi nangue lumiére mum no foore maggue mayre kayre ɗeɗo planète biyeteɗo Mercure e hakkude makko e nangue ko 58 millions de kilomètres woni capanɗe 57 millions kilométres eyyi kayre ndeɗo planète Mercure so nde yirloyima adduno nangue gue haɗa to nde wonnoto pour daña hitande hawta balɗe capanɗe jeetati wona nde dañi hitande ñalawmaji makko mayre noon ko capanɗe 5 e jeenayyi e woni ñalawma mayre wotere enen ga e aduna men o eyyi
voilà donc e capanɗe joyi e jeenayi e ñalawma gaay woni ñalawma toon gooto wan noon e kala ɗangre ne yiro naange kadi ne yiro hoore noon yirotto hoore mere ni ne leeli seeɗa ɗum waɗi ina leela eyo ɗum ɗo woni mercure en kaali goɗɗugol hakkude mayke nangre naange e ñalawmaji mayre hitande mayre joni noon garen e ɗiɗo ɓeɗe ɓurde ɓaɗade naange hol nden woni Vénus Vénus ko kawisaji mawɗi goni e muɗum en jetti jomiraɗo no tagani men waɗi men e Vénus sinno ko Vénus o wanno meɗen en dañana caɗele sanne no feewi hade nguleki d' abord no ndewreten toon Allah ni musate meɗen sanne no feewi surtout korka e Vénus ñalawmaji mum ɓuuri judde hitande muɗum nanda noon e saɗi famde kono Vénus e ñalawma mum ɓuuri judde hitande muɗum hono famorto wiyede ñalawma ɓuuri hitande judde aɗa andi ɗum ko casse-tête woni gandanɗa hoore ma ne jiiɓa hoore kono ma en gar hen e Vénus hakkude muɗum e naange ko 1 million ko 108 millions woni temedere e million ngaji jeetati kilométre hakkude muɗum e naange goɗɗeki muɗum woni planète Vénus hakkude naange ko temedere e million ngaji jeetati 108 millions hakkude muɗum e naange goɗɗeki muɗum e kono Vénus woni kawisaji muɗum e hitande muɗum ko balɗe temeɗɗe ɗiɗi bonjour balɗe temeɗɗe ɗiɗi e nogas e joyyi woni hitande muɗum yirloto naange e hartata wonno hawta ko balɗe temeɗɗe ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum so yeehi ha ummata woni ɗo yirlima hartita wonno ɗo e wona balɗe temeɗɗe ɗiɗi e nogas e joyyi kono ñalawma muɗum goto ko balɗe temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi e tati holno o waɗi noon so nde yirlo naange nge ende yirlo ɗum ende yaawi kono noon ko nde yirloto hoore mere ko kala ɗangre ne yirlo hoore muɗum ɗum woni jeten jamma e ñalawma ne ara ko ɗangre nde wonata yirlade hoore mum ko heede naange ko ɗum ɗon wona ñalawma ko heeɗito e ɓuɓri ko wona jamma kayre noon nde yirlotto ni le hoore mere nde leeli tellement leelgol ɗum waɗi so nde yirlima hande artoya ha jamma o artoya ñalawma o artoya hawta ko balɗe temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi e tati woni Vénus ñalawmaji mum ɓuuri judde hitande muɗum yeru joni sinno ko Vénus gonnoɗen sen mbiyama joni enen poti horde lewru korka e balɗe capantati il faut koora balɗe temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi e tati gon daña ñalawma goto ɗum wonata ñalawma goto yo calcula noon balɗe temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi e tati calcula ɗum fois balɗe laabi capantati walla laabi nogas jeenayyi ƴeewa no foti korata nden no foti duuɓi ko korka hawrat donc firtude mbiɗen en jetti jomiraɗo nde waɗaɗen min Vénus so waɗinen Vénus en tampanno sanne no feewi yo ni woni mbiɗen Vénus ñalawmaji mum ɓuuri judde hitande ɗum en pamminimɓe distance hakkude muɗum e naange e kadi distance woni gandanɗa hoorema e ñalawmaji muɗum kadi no poti yo garen e aduna men ngo woni tataɓere ɓurde ɓaɗade naange enen e 24 heures meɗen woni firti ko heure uji nogas nayyi joguiɗen aduna ngon yirlo hoorema artata wonno ɗo woni jamma e ñalawma ara yo jamma e ñalawma addata ɗum ko 24 heures o sono yirlima nde arta to nde wonno ɗo to heede ɓuɓri to wona heedane naange to heede naange o wona ñalawma yo joni noon e révolution mayre ɗum ɗo hitande so nde taarima naange nge hande arti to nde wonɗo hawra balɗe temedde e tati e capanɗe jeegom e joyyi wona e lebbi sappo e ɗiɗi e lewru men ndu limanta meɗen ɗum en limira ɗum lewru men ɗo en limira ɗum kadi balɗe sen jolama donc ni woni artata wonno ɗo en dañi hitande wotere woni en dañi hitande woni balɗe lebbi sappo e ɗiɗi e yo ɗum woni aduna meɗen ngo enen hakkude meɗen naange goɗɗeki muɗum ko temedere capanɗe joyyi million kilométre 150 million kilométre hakkude meɗen e naange goɗɗeki muɗum en jii enge wuula ɗo ha 50 degré ha manque ɗon seeɗa enge wona kadi moyen ha ɓuuɓa ha ɓurta bonjour ha ɓuuɓa kadi ha ɓurta e ɗum woni jikku leydi men ndi enen e ñalawmaji muɗum e hitande muɗum e goɗɗeki mum hakkude muɗum e naange garen e planète Mars woni nayeɓere woni dernière planète mbiyeten tellérique woni planète uji e potentiellement habitable woni poɗɗi wawde hoɗede baɗɗi leydi ndufalde hono ndiɗo baɗɗi kaaƴe baɗɗi gandanɗa hoorema kala ko jiiten ɗo développé nan toon montoñuji tewɗi beeli gandanɗa hoorema ko nandi hen nan toon e yo donc ɗen woni e ɗiɗo ɗo planète tellérique e biteɗo Mars hono meɗen woni kañum hakkude muɗum naange ko temedde ɗiɗi million kilométre pawɗo hakkude muɗum e naange kañum e sono yirlo artata hoore mum to wonno ɗo woni ñalawma muɗum e woɗɗodirani e ñalawmaji meɗen ko seeɗa dardir quelques heures kono noon hitande muɗum no ɓuura lelde enen toon joni ɗo hitande meɗen ɗo joni hitande men ɗo duuɓi min ɗiɗi woni hitande wotere planète Mars sono yirlo yima naangue hande arti tonde wonno ɗo enen wona ga e duuɓi ɗiɗi yo ɗum woni hakkude Mars e gañum gurdam muɗum ko leydi ndufaldi won roboji goni toon nana e dow mayri ina pilma jamma ñalon woodi en direct ne nelde men gay e goɗɗeki muɗum e ina woɗɗi hakkude men e muɗum ko 78 million kilométre wonata hen saahaji ne manque ɗon selon no yirlorto naangue ni won saahaji wonto ɓurata woɗɗude wonto ɓurata ɓadodirde e meɗen e yo no jirlorto ɗen ni won saahaji wonto deggodirte en ɓuuren ɓadodirde e yo ɗum woni ɗiɗo planète uji nayyi tellérique mbiɗen woni Mercure Vénus e Terre e Mars ɗeɗo nayyi photoji majji nan ɗon kanƴe eyo joni noon garen
géante gazeuse woni géante gazeuse woni ɗeɗo ɗange mawɗe ɗe gandanɗa hoorema koɗe gaz wone majje hayso ɗe mbaɗi heeñere ko nder woni no woɗɗi toon jottade toon weeɓani ni woni wone majje ko jeeyge wulgue woni toon wayno Saturne ene Jupiter en ko beddiɗa toon fo hay sino jamdi kodi ɓuuri tidde hay so jamdi jaama ɓurdi tidde e jamde nde ganduɗen ɗo wontata ko baade sa merta kono baade ni Allah e muɗum wulde yo donc firti ko ɗeɗo géante gazeuse garene Jupiter sa ummima noon planète Mars faade Jupiter won nokku goto woni ɗon ko ceinture mawɗo waɗi ko kaaƴe ne jiro ɗon ko ceinture tan mawɗo wiyete ko ceinture de Kuiper ceinture de Kuiper o ko kaaƴe kelitine tuufeje mahiranode aduna ngo woni systéme solaire meɗen kelitine tuufeje way kono gara e huɓere ni tawana maaha kelitine seraji tuufeje ɗe saaha seraji huɓere nde jiiya kelitine tuufeje ha wayno kooce kala façon kelitine jiiya hen tuufeje timmude jiiya hen tuufere ne waɗa ina fecci hakkude jiiya hen tuufa yon tokoson no keli ene waɗi keeɗele muɗum ko ɗum woni ceinture de Kuiper nan ɗon gila tugganma planète Mars ɗo on diwan ha yettanima diwan dow Neptune nan toon e on diwan no yiro toon ɗeɗon kaaje ne woni ɓoccittoɗe saaha foof woode no ɗe jirotto ni woode ɗe ɓoccitinde yaaha e weeyo no ina yirliya ina weeyiya so tawi ɗange ɗe ne jirlorto ni to ɓuuri ɓaɗade foof ɗangre nden ɗon fooɗa ɗum yanoyata muɗum woni enen so yani gay ara meɗen suma e weeyo men he suma ɗum ha ɗum yettade ɗo woni mbiyen hoodere sirtore hoodere sirti e ɗen koode sirtode ko toon ummorto ɗeɗo kaaƴe jirlotode ina jahana ina jirlo e weeyo kelitine tuufeje mahiranode e systéme solaire meɗen woni diwan meɗen adunuji meɗen ɗiɗo adunuji kalɗen ɗo e yo ɗum woni mbiyeten koode sirtoje ko so yani ɗo ko jamdi tinde so tawi sumani ha yani e leydi nden ɗon hayre wonta ko météorite noon ko kaaƴe bañeteɗo noon kanŋe ne jaama ƴeewirte noon ƴeewirte ina ɓuura jaama serde ina ɓuura kanŋe serde surtout sans départ waɗi qualité ji kadi ha heewi yo donc tuufeje ne waɗi hen urdi ne waɗi hen tuufeje ɓurɗe moƴƴude ciment ne waɗi hen ɓurɗe tidde ko noon tan wayi yo donc kanƴe ne mbaɗi ko ɓurdirɗe moƴƴude yo joni mbiɗen Jupiter kaalen Jupiter hakkude muɗum e Naange e Ngoddeeki muɗum ko 78 millions 300 000 kilomètres woni temedde jeeɗiɗi millions e capanɗe jeeɗiɗi e temedde jeetati e capantati gandanɗa hoorema capanɗe jeetati ujunere kilomètre Ngoddeeki muɗum 78 millions pawɗo kilomètre e Ngoddeeki hakkude muɗum e Naange ene woɗɗi sanne no feewi Jupiter woni géante gazeuse woni Jupiter géante ɗum ɓurde towde ɓurde mawnude e dendagal ɗange systéme solaire ɗe fof sa ƴettiɗe kanƴe fof a rendina ɗo wawi lowde e nder muɗum tawa tinani mon ko woni toon kayre ɓuri ɗange ɗe fof mawnude systéme solaire o Jupiter way kono fonno wonde ko Naange haytini yo walla e muɗum hewde fitina e wulde yo donc firti ko Jupiter Ngoddeeki hakkude Naange mbiɗen ko 778 millions kilomètres woni temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati millions kilomètres hakkude muɗum e Naange ko révolution muɗum noon so yirloyima Naange ha arti to wonno ɗo e Jupiter ni woni daña kañum gandanɗa hoorema hitande muɗum taw enen da duuɓi sappo e ɗiɗi ɗi jawti déjà taw firti ko limen goho ɗiɗi tati ha wona duuɓi sappo e ɗiɗi taw Jupiter toujours no yaaha ina yirloyo Naange so taw artita wonno ɗo ha artata wonno ɗo wona woni hitande enen taw duuɓi sappo e ɗiɗi jawtiɗo e aduna meɗen he yo kadi Jupiter kadi yiro hoore muɗum e motti combien de heure waɗata kono yaawi kañum elle ko hedde 9 heures yiroto e heure uji jeenayyi tan so yiro ha artata wonno ɗo jamma e ñalawma muɗum par heure uji jeenayyi yo enen ko 24 heures e o donc Jupiter sen ɓenni ɗum garaten kay Saturne kañumne ko hewde finnere sanne no feewi no waɗi jawe ɗe ko astéroïde en goni hen woni kaaƴe e kelitine kañumne mahiranoɓe ɗum e lebbi e jirlotonoɗi ɗum no pelɓodira saaha foof wonta ceinture e wona yirade ɗum no yettota ko ɗum kono noon e ko jawe waɗi e nden ɗon ma on jii jawe ɗe e woni ndeɗo wiyeten Saturne nde e ndeɗo Saturne kamne heewi finnere sanne no feewi kayrene hakkude meɗe Naange distance e goɗɗungol hakkude meɗe Naange ene woɗɗi sanne no feewi ko 1 milliard 430 millions kilomètres e milliard e temedde nayyi millions e capanɗe jeegom ujunere kilomètre so Allah sa jolama pour sa yiiɗi wadde calcul tan e scientifique tawa astronomie tawa woɗɗoyani windude bindi kewɗi mbiyata 14 x puissance 10 14 x puissance 10 firti ko 1 milliard et 430 millions kilomètres yo aɗa waɗi ɗum calculirde noon kay yo donc firti ko Saturne kañumne ko noon kañumne so yirloyima Naange nge ha yeehi ha arti to wonno ɗo wona dañi hitande mum tawata enen duuɓi capantati e ɗiɗi jawti gay yo wanno no leeli jirlogol sono yirloy to wonano leeli ko noon no woɗɗi Naange kala ko ɓuuri woɗɗude ɓuura leerde jirlogol no yirlo ha artata wonno ɗo wona dañi hitande mum wotere woni enen gay duuɓi capantati e ɗiɗi jawti gay yeru joni so tawi no toon gonɗa joni an a dañi hitande bebbe mo hitande wotere e duuɓi neɗɗo sagata men mbo duuɓi gandanɗa hoorema capantati e ɗiɗi gay poti e gandanɗa hoorema e potata e ka on bebbe mum yarata hitande wotere
yo donc so rewi hen ko ndeɗo wiyetende Saturne Neptune no Uranus ko Uranus rewi hen donc Uranus kañum hakkude muɗum Naange Ngoddeeki muɗum hangatine tummi milliard uji ɗon hangatine woni ɓurɗe woɗɗude de Uranus kañumne ko wotere géante gazeuse wulere nden ɗon ni woni hakkude meɗen Naange ko 2 milliards 800 millions de kilomètres milliard uji ɗiɗi 800 millions de kilomètres kayre nde ɗo Neptune joni Uranus mbiɗen so nde yirloyima Naange nge hande arti to nde wonno ɗo nde dañi hitande mayre wotere enen joni tawata ko duuɓi 84 jawti gay yeru duuɓi 74 yeru joni hoodere pinal joni so yehi toon joni waɗi toon hitande wotere joni arti ɗo joni no namdo wonde gandanɗa to Adama Ba en goni ɓe mbiyata ko Adama Ba en kañumen ɓenni ɓooyi maayi ha sukaɓe muɗumen nanɗo mbaɗi bahe kadi ne keccimo kadi tawana kecci hoodere pinal sa ƴeewi tawa ɓi Adama Ba o joni tawata ko mawni joni a heeɓi duuɓi 60 tawana heccuma an a hoodere pinal ba yo donc firti ko Ngoddeeki muɗum no woɗɗi sanne no feewi yo joni noon ni woni ndeɗo wiyetende Uranus kono woni jikku muɗum kañum nene yiro hoore muɗum kañumne yo rewi hen ko wiyetende Neptune kañum gandanɗa hoore ma Ngoddeeki hakkude muɗum e Naange kañum nene daɗi wiyore sanne no feewi yo donc Ngoddeeki muɗum sen jolama mbiyen 450 x puissance 10 Ngoddeeki muɗum hakkude muɗum e Naange yo ko milliard uji kadi 4 gandanɗa hoore ma pawɗi kañumne milliard uji 4 temedde 5 millions kilomètres milliard uji 4 e temedde 5 millions kilomètres hakkude Neptune e Naange Neptune kadi ko ɓurde woɗɗude jeeya jeetaɓere nde nde woni jeetaɓere kayre so nde yirlima to nde woni ɗo hande artoya to nde wonno ɗo wonande dañi hitande wotere tawata ko enen duuɓi 165 jawti ga e aduna men hen yo neɗɗo jaaro toon sinno ko toon neɗɗo wurno joni sa dañi toon hitande wotere par ce que limirta ɗum koye Naange yaade ha yirlo hartata wonno ɗo so yirlima hartita wonno ɗo hono aduna men ngo joni ma yirlo hartata wonno ɗo wona lebbi sappo ɗi wona hitande daña goo wiya dañi hitande kañumne so yirloyima hartita wonno ɗo wona hitande mum wotere enen tawta duuɓi 165 jawti ga voilà donc firti ko nde ɗon ene woɗɗi sanne no feewi goɗɗugol mum kadi daɗi wiyore yo ni woni Neptune ko ni woni gurdam muɗum kañumne jikku muɗum joni noon garen Pluton Pluton ke ɗangre ɓurde woɗɗude nde gandanɗa hoore ma Ngoddeeki kañum daɗi wiyore hakkude muɗum e Naange ko hakkude muɗum e Naange kañum ko mbiten ko 5 x 913 puissance 10 woni Ngoddeeki mum sa ƴeewi ko 5 milliards 913 millions kilomètres 5 milliards 900 millions de kilomètres waɗi Pluton wiya no woɗɗi ha no feewi ko seeɗa heɓata lumiére Naange kono noon toujours que systéme solaire men jeeya ko Naange nge nangi ɗum ko Naange nge yiroto kamne so yiroyima Naange ha artita wonno ɗo hitande mum wotere wonta ko duuɓi 150 yo yeru joni so tawi Pluton yirloyima Naange nge ha artita wonno ɗo woni hitande mum wotere tawata ko enen gay duuɓi 250 jawti gay yo donc guili firti ko guilo ceerno Souleymane Baal jibina ha felli jihaadi gandanɗa hoore ma ha maayi ha o ñalawma hande Pluton taw suwa yottade to wonno ɗo suwa taw artude to wonno ɗo yo Pluton guila almameɓe révolution muɗumen guila fuɗɗi ha joni Pluton suwa taw dañji hitande nana yirlo no yahana arta yo donc firti ko ina manque tawa dañji hitande toujours yo donc firti ko ni woni Pluton Ngoddeeki muɗum ina mawni ina woɗɗi sanne no feewi ɗum waɗi yimɓe miiji wonde ɗum ɗo mataw wona systéme solaire he jeeya ɗum ɗo ko gandal yettanoki ɗon kono tawama tigui ke systéme solaire jeeya saabu ko Naange waɗi ɗum capturé yo kala ko yirloto Naange ɗum wiyete ko planète kala ko yirloto on planète wiyete ko lewru Saturne no waɗi lebbi ma won hedde 92 Jupiter no waɗi ma won hedde 7 pawɗi lewru saha fof no yiite ne continue histoire tawa gasdude yiite ɗen ɗon kadi lebbi mumen ɗi kadi ene mbaɗi ko wayno lebbi tolérique woni leyɗi baɗɗi leyɗele hono ɗeɗo leyɗele ni won lebbi nan toon mawɗi sanne no feewi ɗin ɗon lebbi ni woni aɗa yiya hay ɗum ɗo beeli walla calli mawɗi carburant woni gaz pétrole gasoil ko ƴetteten ɗo e aduna he ko eɗen liggoro ɗum e naftoro ɗum ko kamɓe toon ɗum ko beeli woni toon walla mbiyen ko beeli muɗum woni ko calli ɗum woni toon ɗum woni satellite ɗi jiyata ko yo le méthane ɗo gandanɗa hoorema carburant woni toon yo donc weeyo ngo foof ko ngaluji minen goni hen kono noon yotta ɗum nde woni weeɓani ɗum ɗo honno yettete ko duuɓi ujunnaji ma ƴettu duuɓi ujunnaji ma ƴettu duuɓi temedde neɗɗo wawa wattude naftorade ɗeɗo nafoore kono noon ma naftoro toujours ko neɗɗo woni ɗon en tagama ma won hedde kono ɓuura million ngaji duuɓi eɗen goni aduna ha joni ko enen goni ɗo enen neɗɗo o ko enen gollata ha joni mbiɗen ɗo mbiɗa haala mbiɗa jogui téléphone
e omo sapience o e gaddinoɗo alano téléphone walla ko nandi hen enen firti ko ɗo e duuɓi temedde ɗo e duuɓi ujunnaji kadi ma yimɓe men jaaha toon mbaɗa coloniser espace o foof weeyo ngo foof mbaɗa hen vaisseau ji muɗumen mbatta juurade e lebbi nan toon guura toon ne jaaha mbaɗa colonie ji ne jaaha ne garta ne ñaama ne jara no guuri ne ƴeewa beele neɗɗo ne ɓeydo toujours yeñde e wurde e wawde wonde maître gandanɗa hoorema jeu d' espace woni gandanɗa hoorema mécanisme espace yo donc en neldi ɗon photoje e kadi ene waɗa ordre chronologie ko ɗange ɗe woni mercure ha yettanima e pluton nan ɗon fof inde mumen binda hen gotel fof honono ceerno Oumar namdori ni yo ɗum noon bandiraɓe on calminama beltanama ko namdal wonno kono noon kadi ko way kono chronique ni hunde juuti sanne no feewi yo ɗum noon on jarama no feewi on beltanama e tigui bandiraɓe on beltanama no feewi en calmini hono musidɗo meɗen ceerno Oumar Diarel e sohmo piindi jaam e gorko kadi gandanɗa gadda o namde baɗɗe fayida en calmini e musidɓe wonɓe dental ɓe fof ceerno Boubacary Bari yo on beltanama no fof on calminama on jarama en noon e jokken golle yo